caggal weltade e on kura cukkuɗo yolde sattude ɓe jejjitani juma o ani kanko Baba Diallo min ɓeyda kadi yettude mo no feewi min jettoro ɗon kanko Abou Haruna Moussa o saabu min jogui ɗo morgo juma mawɗo o morgo o omo fewna ha feewi kono to banggue affaire ɓuɓnugol kilimo ɗum ina manqueno e makko no feewi eyyi ha watte so tawi mayɗo maayi min daña caɗele to banggue moftude ɗon mayɗo o eywa kanko Abou noon min jewtanmomi ɗum nde mi yewtanima ɗum noon wonde ɗum ko gooƴa amen jeeya o waddimi noon e Baba Diallo mbammi message e téléphone makko neldemo e Baba Diallo saabu andude min Baba Diallo ɓayri waɗi oɗo courant min nani kadi gueɗe kewɗe goɗɗe omo waɗa mo tinni no fewi wona ɗo tan min gandi noon ɓayri ko moƴƴo jiɗɗo moƴƴere la budda minenne kadi min gullitomo min ballamo kadi o walla min holko woni emin ballamo neɗɗo so tawi ene yiiɗi moƴƴere wallete no heeɓiri moƴƴere nde golla golle moƴƴe walle minenne kadi o walla min keeɓa clip on saaha beele morgo ngo wawa hutorede no foniri ni aha min jii banggue juma to min jii clip min jii gueɗe kewɗe mankannoɗe min ɓurɗe foof famɗude manande gaari e ɓurɗe mawnude foof ene dow lawol nde gara yo Allah yettinde yo Allah hokkuɓe sembe no ɓe jettiniri min alhamdulillahi rabbil alamin Allah en jetti Allah e nelaɗo muɗum min jetti Abou Kane e ceerno men ceerno Modou Bohar Sow gardiɗo wuuro ngo kala no mbaɗiranno ɓe mbaɗi wuuro kala no wuuro ngo no ɓeydoro ha ɓe ɓeyda eyyi wuuro ngo pop noon wona ɗo wuuro ngo foof ɓeydade muɗum kamɓe kam aɓe ɓeyda toujours eyyi Abou Kane kanko hono darde makko min jii darde makko no fewi omo daretni wuuro ngo ha ala huuli haalin ala to haaji eyyi tuggandema e foof tan dal banggue nde mbami message o jabti andi neɗɗo baɗowo ko moƴƴi hewata haala no fewi e o jabti tan ko ceerno mi nani jaabo mi nani ñagude ma nde so Allah jaabima en ƴeew konngol kilifa ko noon wiratama min mbaɗ walla ɗi ala so jaabima tan aɗa andi kam jaabongol ɗo tolli o wi min nani ceerno ko gullitoɗa ko min nani ma mettani haqqillaji amen eywa Allah nawimi Dakar kisa min e hoorema e makko kanko Baba Diallo min jindiri toon eywa mi jarnimomo gueɗe ɗe o waɗi gaɗe o holli noon wonde to banggue kilibo so Allah jaaɓi ma ara ma woɗɗum e junngo Abou Haruna Moussa ara ene wayno ɗo kalten joni ɗo kilibo ari te montama morgo ngo ene ɓuuɓi so tawi won mayɗo heeɓima o saaha so waɗama ɗon ne joguiɗo moftiɗo hande sohla foof on muskila kadi o safri nden wuuro safride ma selli kanko Baba Diallo min beltani momo kadi min ɓeydimo duwanademo e nder ɗum ni nde min kaali ɗum ɗo juma ɗo min duwoni momo ɗon kanko Baba Diallo e hakkude juma he foof o duwanama hen o jarnama hen saabu mi holliti ɗum moɓe dental ngal mi holliti ɗum moɓe wuuro ngo foof beltima duwoni momo no fewi ñaagui Allah noon yo Allah ɓeyda mo sutura ɓeyda cellal e yajede ɓeyda barke o weltare mabɓe ko ɗum saabi jettoru e dowuji keeriɗi fayde e Baba Diallo directeur général ASER min beltanimo hen saabu ndiyam en courant en ɗum ɗo koye diine jeeya ɗum ɗo koko wallata miskineɓe ko wallata gurdam no fewi min beltanimo ɗum no fewi kanko Baba Diallo eywa kanko Baba Diallo kadi ni min ceerani e duwanademo saabu emin gandi haqqille makko ene wuuro he nde wonno haqqille makko ene Abou Haruna Moussa Abou Haruna Moussa ɗum haqqille mum woniri e wuuro he ni kanko noon haqqille makko woniri Abou Haruna Moussa ɗum waɗi min ñagonoɓe Allah kamɓe ɗi fof cellal e kisal balɗe juuɗe battane moƴƴe hamin jetti Allah hamin jetti hen kadi Alaji Baba Diallo par ce que Alaji Baba Diallo o waɗi augmenté courant no fewi o ɓeydinimi ɗum no fewi somin jogino hande o waɗa jarama Allah andi min nawanamo soko sagoji amen ko yo Allah jundu balɗe moƴƴiɗe battande kadi mamin ñaagui ɓiɗɗo Sénégal najo fof yo wano wayi ni yo tinnorini ko ɗum ɗo woni wonde Sénégal najo min gandamo no fewi min nanamo tan kono o waɗi ɗo geste mo ganduɗa très important minen fof min beltima hamin ñaago yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere Baba Diallo kadi amin jetta ɗum amin jetta wondiɓe muɗum ɓe foof kadi e groupement mum foof wonduɓe foof amin jetta ɗumen eyyi wallahi min jii kilimo rewi lawol fewnama montama foof rewi lawol kadi amin beltano Allah amin beltanoɓe kadi koɓe goni ko kadi yo Allah hokkuɓe kadi judde hen balɗe kadi ɓe judde hen balɗe kadi eyyi ɓe kadi ɓe ɓooya wallude miskineɓe ɓe kadi kamɓe keede banggue laamu kamɓe goni wallo miskineɓe ɓe kadi woto miskineɓe kadi yo batta mabɓe haqqilleji no fewi yo batta miskineɓe haqqillaji par ce que kamɓe goni foof kamɓe goni hakkude miskineɓe e laamu ngu kamɓe goni ɗon eyyi ɗum no amin jetta Allah amin jettaɓe Baba Diallo banggue ko addani yettinomin ɗo courant o ko gati minen min mbaɗi devis tan minen gallamen o tan min mbaɗi devis o daroye men ko 2 millions pawɗo ɗum noon so tawi Baba Diallo addani min ɗum gratuitement ko mamen balle wiide kay kono wona minen kay mbawi wiide o jarama seedal haysa islami koma aduna Allah fof yetto walla min jarnude Baba Diallo kono wona ɓiɗamɗamen ɗe walla yiddamen nde kawɗo haaɗe makko ene ɓuuri hunde fof te mbiɗa andini amin jortima waɗan ɗum woɓɓe
Baba Diallo ganniɗo wadde ko moƴƴi e wuuro he ko mi wiyamo yo Allah ɓeydumo yo Allah hokkuma cellal e cowal yo Allah junnu balɗe moƴƴi no battande hokkamo doole no waɗiri ko yiɗi wadde ko yo Allah yettin fandare nde yiɗi wadde nde ɗum mbiɗa duwanomo e ɗum on kay mbawmi tan ko duwanade ɗum e ñaganade ɗum moƴƴere yo Allah ɓamtumo manande hokkamo jungo no walliri hawrankoɓe janggo o tawa ɗum ñande yawmil yubasuɗo somi huccinoma ko hande mi duwantomo e duwa pular allahu lamɗo laamiɗo lamɗo moƴƴo cuurowo goto e jaati mum telduɗo sifa mum o rabbi samawati wal ardi wama fil ardi wama baynahuma rabbi saba samawati wal ardi wama fil ardi wama baynahuma e oɗon manande wawi waɗandemo moƴƴere yo yettimo moƴƴere makko e walloɓemo ɓe e hokkoɓemi jungo ɓe hawo heɓa sembe o wawa wallude min minen hawrankoɓe mboɗo waɗi remercier Abou Harouna Moussa Kane par ce que hunde foof ko mayrede fof ko janggo roli ndewno ko kanko addani min Baba Diallo ko kadi ko à travers makko min gandi Baba Diallo hamin jarnomo infiniment kanko Abou Kane o serani wadde ɗiɗo gesteji e nder hawre o serani wadde ɗiɗo gesteji e nder wuuro he hamin ñagadimo Allah cellal kisal e moƴƴere hamin jarnomo no fewi hamin jarno Alaji Baba Diallo noon jusqu'à la fin Alaji Baba Diallo vraiment ko gorko mo hulmo weeɓani hamin jarnomo ha ɗum wawi hadde hamin calminamo hamin jettamo hamin jarnomo Harouna Kane mi wiyamo Kane Diallo makko gadi joom kanko hoore makko bam makko e joom gallam makko guiɗiraɓe ko sehilaɓe mi duwanomo kadi yo Allah ɓeydumo e nder ballal ngal ɓamtude hawre ngal yo Allah ɓeydumo mi duwanimomo Seydi Kane makko min hokku makko mi duwanimomo yo Allah ɓeydumo Baba Diallo ka moƴƴo a waɗni min courant min jetti Allah min jettima a waɗni min morga min a waɗni min climatiseur min jetti Allah min jettima anoye woni jiɓma anoye petit frère mo Abou Kane par ce que kala fof ko maaye raddo ko jawgol wondi ɗumen par ce que minen min gandama anduma ko Abou Kane no waɗi feere ha gonɗa hawre minen min cikkata hande ñalawma hande koye hawre jeeyɗa an min cikkata hande ka ɓiɗɗo hawrenke an Baba Diallo par ce que nafoore nde Abou jogui wurgol ko nde nafoore joguiɗa amen hamin ñaagoyi Allah yo Allah ɓeydan jaam ɓeydan julɗo kala anande ko jiɗɗa aduna yo Allah hokko ko jiɗɗa aduna yo Allah suure no cuurduɗa min no jiɗɗa suurdide maaɓe an ɓe men ni yo Allah reena julɗo kala continue wone ko golɗon ko ma Allah wallon hen hoto kuule haydara hamin gondemo minen Fuutankoɓe hamin duwno on jamma ñalawma komin mbawi ko min mbawi ko duwaw ɓerde ɓumde hamin duwno on jamma e ñalawma yo Allah suuron Abou Kane noon ko neɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa min ñaagui Allah yo Allah junnu balɗe makko moƴƴin batane makko gati sownano peeje makko e relation ngaji makko hakkude makko e yimɓeɓe minen kam ɗum ɗo yettako min gati min ngala on relation min ngala ɗen barke min ngala ɗen ngal gandal eyyi min ñagonomo Allah kala ko yiɗani hoore makko yo Allah waɗamo ɗum Baba Diallo ko Allah wawi yobde ɗum minen kam ɓerɗe ɓuɓɗe andi ko haal ko pulaar wiyata ko ɓerde ɓumde tan yoni duwaw Baba Diallo kanko duwaw makko koko yetti ko duwade nde wasa duwade nde so neɗɗo ɓumni ɓerde neɗɗo tan duwaw gasi han kadi kanko ɓerde ɓe ɓumni ɓerde hawrankoɓe ko duwnimo ko te koko jabate inchallahu rabbi kadi koko jabate kadi eyyi to fewi ɗo kadi Allah yettinamo ɗon kadi inchallahu rabbi jetteruji e dowuji fo e hewde haɗani imam wuro ngo artiri e wasiyade dendagal ɓiɓɓe leydi ndi yo mbattu hakkillaji munen ganda ko en gotum saabu yimɓe so mbiyama ko kañumen goni hilifaɓe jiiɗani leydi ko jaam jiiɗani leydi ko deyre jiiɗani leydi ko kawral min mbasiyo leydi ndi foof yimɓeɓe foof yo gartir haqqillaji munen laamu ko Allah jeeyi ko Allah rokkata kala mo Allah rokki e dumuna mo Allah rokki mo laamu o omo haani hokkede no liggori kanko o liggo ko yiɗi liggade ko basi ala moni foof dartude ene foti dartude yimɓe fof ko ɓiɓɓe leydi ne foti dartude kono noon saɗa darta kadi andu no dartirɗa neɗɗo saɗa darta laamu dartir haqqille ma wasa dartirede rendinde yimɓe walla kareli walla histoire ji yoɗani e leydi enen foof ken neɗɗo goto Allah wi ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu onon foof soɗon jiiɗi gonga nangue e ɓoggol Allah gonon neɗɗo goto mbason sertude so tawi golle yonti enen foof ndenden gollen gonen neɗɗo goto kalden pamodiren so politique yolti moni foof ɗo yiiɗi yaade ɗo yo yah kono so politique gasi yo gas woto gañgu lomto woto kare lomto woto duko lomto ɗum kadi moƴƴani e leydi saabu enen foof ken julɓe enen foof ken musidɓe ko noon Allah wi en innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum ɓayri enen foof ken julɓe wonɓe leydi ɓe ko en julɓe enen foof noon mbiyeten saabu ko wona hen julɓe ko limore mum ne famɗi
enen fof ndeke eɗen poti wonde musidɓe eɗen poti jokkodirde saabu Allah eɗen poti yiɗodirde saabu Allah saabu nawata leydi ko kawral nawata leydi ko leydi yeeso ko deyre eɗen gandi leyɗele kewɗe mbaɗɗi histoire uji ɗe jeehi caggal hayso jomumen ɓamtinoma karel ɗi bonni leyɗele ɗe fof ha bonni ɗum noon enen eɗen poti artirde haqqillaji ɓe enen fof gonen neɗɗo goto a Sénégal ala Haalpulaar ala Jolfo ala Sarahulle ala Joola ko neɗɗo goto eɗen fof ken hoddiɓe galle ma gallam ɓiye ɓesguma ɓesgam ala ko serni leydi ndi neɗɗo fof mo ene yaaha yo leydi ndi sertu walla adda ressagal nde leydi he minen kam min galda e jomum hande min galda e jomum janggo min mbi ko yo leydi ndi fof yo hawru yo leydi ndi hawru yo won neɗɗo goto yo golle ko ɗum ɓuuri moƴƴude sabu taskade enen ken julɓe mbiya ko yo kawru kala nde enne lurduɗen politique serni en ene wanni diine meɗen boni al mu'min lil mu'minin kal bunyanil marsus yashuddu ba'duhum ba'dan julɗo bandum yo mbano huɓere ma hetende ni tuufere sa jelli tuufere a ƴetti sima a waɗi hen a fayi hen tuufere wonde beele ko tuufere wonde less nde jaggi maadi ndi walla ko tuufere wonde dow de jaggi maadi ndi julɓe ko ni mbadata moni foof naggat banggue mum o ha tiiɗa hawra deeƴa wona neɗɗo goto e mbawen yarude yesso